بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ko Radio City FM immorde Koloma 88.1. Haray en weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala. Hannde kadi hiɗe wi'a ko alhamdulillahi rabbil alamin. Nde tawde noon karamoko meɗen Oustaz Mouhammadoul Amine Kay Tunte Ba, haray ɓe seenike, hiɓe seenorani en mawdu moolanaɗo fii oɗo 24 e 31. Nde tawde noon ɗum ɗo koko fewnditani woɓɓe, tawi tigi tigi on na ɗum ɗo ɓe haanuno fewndinde, ko ɓe haani fewndinde kon, koko nafata ɓe kon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray hiɗe wonde e ɓeɗo journaliste ɓe meɗen, nene men Maymuna e nene men Khadija. Haray ɓeɗo no wakkilani en fota, kamɓe kadi ko ɗum ɗo ɓe woni e wallitade diina maɓɓe kan. Haray hiɗe weltano ɓe, weltano hooreɓe maɓɓe ɓen, weltano ha jooma radio on. Ɓe fow maɓɓe yo Allahu on weltano en, weltanoɓe kamɓe kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray meɗen weltani on, woni ko noddoyayɓe hendo, woni ko ɓe hendaki ka noddugol, woni ko jentiɓe tun. Si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe ɓen kañum kadi ka laawol kisal, ɓe fop maɓɓe hiɗen weltaniɓe, gila ɓe Belgique ɓen, ha ɓe France ɓen, ha ɓe Afrique ga ɓen, ha ɓe Australie ɓen, ɓe fow. Haray fewndo ɗo ɓe fow maɓɓe hiɓe jenti, hiɓe windude, hiɗen reeni woɓɓe maɓɓe ko windani en ga. Hiɓe weltani on onon kadi, onon auditeur ɓe ɓen. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen wi'a on ko tooli moɗon e oɗo émission meɗen. Haray tigi tigi on mawdu on ko fii oɗo 24 e 31. Haray tigi tigi on e weltanike karamoko meɗen Oustaz Mouhammadoul Amine. Haray hiɗen wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray meɗen wi'a on tafaddal ya Oustaz. Haray nde tawde noon ɓattagol moɗon oɗo radio jento, ko ɗum ɗo woni nafoore nde tawi nde waway on nafude. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, tafaddal ya Oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريق إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ya Oustaz. Musidɓe julɓe, Naam. E no ɓe maakiri noon, e wonɗo mo wonduɗon ɗo on ko min Mouhammadoul Amine Ibnu Abdoul Aziz Ba, Naam. jibinaaɗo Kay Tunte Ba Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da'wa Naam. wa Usuluddin Al Jamiatul Islamiyya Al Madinatul Munawwar, aray wonɗo e jeyaaɗo e du'aate en wonɗo Konakir ɗo. Naam. No wonde mon onon Cheikh Mouhammad Julde no maakirɗon ni. Naam. Haray bismillahi jalla wa ala ko fii ko fewndi kon wonɗen e yewtude fii muɗum. Ko ɗum woni yewtere nden e o radio inneteɗo City FM ɗo 88.1 wonɗo Koloma ɗo. Naam. Haray Cheikh, Naam. fii en adoray taw wasiyagol jama on ɓay yewtere fop yewtere. Ko aditete ko jeyaaɓe Allah ɓen yo ɓe hulu Allah. Naam. Ko sa huli Allah a renti kam si wawa wattande yiili. Non woni. Kala ko haɗaɗa. Pellet. Jon noon ko yen hulu Allah rentoɗen mo. Ande wondema ko adi kon taw doole ɗen mbawdi ndin, ɓe sukaaɓe, hannde ko kamɓe woni janngo. Pellet ɗum, Oustaz. Kamɓe woni janngo, sukaaɓe ɓen. Ko kamɓe jama on tañƴinori heɓugol e people moƴƴo mahiiɗo Naam. e hoore ko kelɗi. Pellet. Si ɗum ɗon moƴƴi, hannde janngo moƴƴi, si ɗum boni, hannde janngo boni. Pellet ɗum, Oustaz. Ko ɗum noon waɗi, ko kamɓe haray tañƴinora janngo, telemma moƴƴereeji ɗi, fii ka huccitande nde wawata moƴƴande jama on janngo. Naam. Ko kamɓe jogoto janngo responsabilité on fof. Kamɓe han, kamɓe sukaaɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si tawi woni ɗi lekkolji moƴƴina. Fii ka mooɓondire ka jannge. Naam. Gila ley haa dow, haa ka université. Pellet. Ɗum ɗon fof ko fii telemma needi. Kono noon, ko si ko needi lislaamu ndin dey, Ko ndin ɗon hikkinte ko ndin ɗon woni yeeso. Ko ndin ɗon woni ko kelɗi. Wata julɓe ɓen jokku jannde. Nde annduɗaa lislaamu alaa nder ton, nafata. Ko rimata kon ko ko boni. Naam. Lekkolji ɗin, leydi ndin no heewi toye julɓe. Naam. Lekkolji ɗin, ko franco-arabe duwa janngeede e lekkolji ɗin. Naam. Yo fayɓe ɓen, yo ɓe janngu ka laaɓi. Kono enen fayɓe men ɓen, Naam. buy perde waɗi e fayɓe ɓen. Naam. Si jehii janngoyi ka lekkol arti, a taway kiikiiɗe, nokkeeli goo ko ƴettugol pay koye joɗɗina. Wi'a ko yo koye wirdo ɗon, ko wirdo innde, janto innde Allah ara janngaali. Fewndo ko janngetee ɗon fof tawa ko wirdagol. Ɗum ɗon gasidata e fayɓe ɓen, Seex. Ko yo ɓe janngu jannde lislaam, ɓe annda sariyaaji lislaam, Naam. ɓe annda ko nafata janngo kon, haray ko ɗum ɗon haani. Pellet. Yo, ko ɗum ɗon lekkolji ɗin kadi haana waɗeede, julɓe ɓen. Naam. Ko ɗum haani, si tawi ɓe waɗi juulirɗe, si ɓe waɗi lekkolji, yo ɓe waɗu lekkol juulirɗe e lekkolji ka yimɓe jannga faama diina ka. Naam, naam. Haray ko ɗum ɗon peuple on heɓata maloore. Naam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yansahu Naam. fi munasabatin kathiratin. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kala ka renda toujours, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no wasiyono jama on. Naam. E tentini sukaaɓe ɓen. Fii etagol sukaaɓe moƴƴa. Naam. Etagol sukaaɓe ɓen, ɓe tinno, ɓe maho ko kelɗi. Naam. Sukaaɓe wattana yiili e telemma Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam. Kene gundo. Naam. Diina Allah kam ɓe jogito, ɓe ɗofto, Naam. ɓe rewa Allah. Naam. No ɓe maakiri non. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Ɓe Allahu lanɗo gooto on okkoyta ɗowdi yawmal qiyamati. Naam. Ñande ɗowdi alaa so wanaa ɗowdi makko. Ɓe maaki ɗum ɗon no jeyaa e muuɗum. Almaami nunɗuɗo e suka wuuruɗo e ɗoftaare Allah. Naam. On faami? Kañum e gorko mo annduɗaa, toujours ɓernde mum si noddinaama no yowitii e juulirde. Naam. Ka juulirɗe. Pellet. Awa ɗum ɗo tindini wonde sukaaɓe ɓen etagol, ɓe wuura e ko moƴƴi. Naam. Ko ɗum ɗon e ɓuri ɓe moƴƴande. Naam. Ko non aray Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe yamiri. Naam. Ko non kañum kadi ɓe tindini. Waɗi si tawi waɗi ɓe maaki, ya eto. Naam. Gañoɗaa piiji joyi, ko adii piiji joyi heɓude ma. Pellet ɗum. Igtanim khamsan qabla khamsin. Pellet ɗum, Ustaz. Eto hayatuka qabla mawtika, ngurdam ma ɗan, naam, ɗan moƴƴa ko adii mayde nden. Naam, jente moƴƴa walli non kolli. Si ngun ɗon go'o, hayatuka qabla mawtika. Naam. Ngurdam ɗan moƴƴa ko adii mayde nden. Si ngurdam ɗan boni, haray boni. Haray boni. Pellet. Ɗiɗi, sihhatuka qabla saqamika. Naam. Cellal ma ngal, hara wonaa ya bonnu cellal ngal e ɓaawo diina Allah, e ɓaawo dewal Allah, e ɓaawo anndugol Allah. Few. E ɓaawo anndugol, li anna al ilmu qabla al qawli wal amal. Naam, pellet. Ko ganndal ngal atti konngol ngol e golle ɗen. Naam. Ko ye a eto cellal ngal golla ɗum ɗon ko Allahu lanɗo gooto yiɗi yarli ko yamiri kon. Naam. Jokka ɗum ɗon ko adii a nawnude. Pellet. Ɗum ɗon si tawi woni ɗum ɗo woni ko adii a nawnude, hay si ɗa nawni ko baraaji winndanteɗaa ɗo. Naam. Naam. Tati, faraguka qabla shughlika. Naam. Tamma on hara bonnaali mo ko adii a heɓude sohla. Pellet ɗum. Si a wi'i min ko tuma mi heɓi jawdi, si mi jannga, ko tuma mi mawni si mi jannga. Min ko mi suka, min ko mi nii. Anndu haray a bonni hoore maaɗa. Pellet. Ko ya eto ɗum ɗon. Tamma on, Naam. hara perdinal tamma on. Ko adii a heɓude sohla. Tuma woni a alaa tan waɗugol piiji ɗin. Fewndo ɗon a inni a ɗuman, a inni a moƴƴay ɗon. A taway ko problème. Pellet ɗum. Ko ɗum waɗi si juulirɗe ɗen no heewi tew, sa wattani le juulirɗe ɗen. Perdunooɓe boyi, e ɗuman ni ari e mum jooni. A taway o innay, o ti innay o moƴƴin tun o bonna. Ko sukayaagal ngal o perdinno. Si on tigi perdini sukayaagal ngal, hayo yahoy ka juulirde kadi ka rango moƴƴinirata toon. Ka rango wawata moƴƴinde. Puisque wawata marsude e ɓaawo gandal. An wawata marsude e ɓaawo gandal. Naam, Oustaz. Ko noon kadi sababu ka qabla haramika. Naam. Sukayaagal ma ngal ko atti a nawyude. Naam. Etoɗa ngal, ngal moƴƴa. Naam. Puisque sukayaagal ma ngal, ta sikku ɗum ko sama kala. Ko a lannditoytoɗe ɗum yawmal qiyamati. Letu ɗum, Oustaz. Mbawdi ma ndin e sukayaagal ma ngal. Ko on no warrinnoɗa. Ko noon kadi wa ghinaka qabla faqrika. Naam. Keɓal ma ngal, keɓal ma moƴƴere nden. Woɓɓe no sikkude si innama ghina, ko jawdi tun. Ko keɓal ma ngal, Naam. ko adi a wasude heɓude moƴƴere nden. Naam. Etoɗa heɓa moƴƴere nden. Ko adi a ronkude nde heɓude ñande, faalaɗa nde heɓude hara a wala, ala no heɓira nde. Ɓayre luttata heɓade tun. Luttata heɓade tun. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe inni ya watta yiile ɗi. On jarama. On faami? On jarama. Ko ɗum ɓe maaki ɗiɗo joyi. Naam. E ɗiɗa joyi ko ya rento ɗiɗa joyi. Naam. Wakkiloɗa heɓa ɗiɗa joyi. Ɗo e ɗiɗa heɓudema. Ɗo e ɗiɗa heɓudema. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wakkilike ɓe yamiri sukaaɓe etagol wonki maɓɓe kin, ki moƴƴa. Naam. Ɓe ndarndo, ɓe ndara wonki maɓɓe, ɓe ndarndo wonki maɓɓe kin. Naam. Sabuna, bani, wonki bani Adama. Bani Adama ko lantoyte ɗum ñande janngo. Wallat. Ko ɗum si ɓe maaki o hadise. "La tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba." Wallat. Teppere tawtinta nde yawmal qiyamati, a o lande piiji nayi. Ngurdam ɗam, ko honno wurirnoɗa, honno gollirɗa ngurdam maɗa. Naam. Sukayagal ma ngal, ko honno waɗirnoɗa ngal. Wallat. Jawdi ma ndin, ko honno dépensinirnoɗa jawdi ndi. Naam. On faami? Ko honno warnoɗa ndi. Naam. Gandal ngal ma ngal, ko honno gollirnoɗa ngal. Ɗiɗo a landitoyte ɗi yawmal qiyama. Wallat. Ɗum ɗo noon, yo yimɓe ɓe watta yiili. On jarama, Sagata Oustaz. Ɓe watta yiili, Oustaz. On jarama fota, Oustaz, haray men weltanike on, men jarni on moƴƴa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Joddi haray meɗen andintina on kaka Radio City FM wonɗen. Haray meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Hiɗo weltana, hiɗon jarna. Musidɓe ɓen kadi ka laawol kisal, Oustaz Mouhamadoul Amine. Hiɓe weltani on fota wano koto Mouhammad Aliou en e wawɓe wano ɓe wayi. E ɗimmoɓe maɓɓe ka laawol kisal, hiɓe weltani on, Oustaz. Alhamdulillah. Naam. Cheikh. Naam. En yammiri, ɓe wi, enen jeyaaɓe Allah ɓen, hiɗen haani anndude koye julɓe. Wallat. Julɓe ɓen no haani anndude ko julɓe. Wallat. Aren ka fii ɗe iidiije fewtiiɗe. Eyo, Oustaz. Ɓe wi, "Ilamu annana muslimun." Annde wondema enen kori koyen julɓe. Ha, ɗum no haani anndaade ɗi fof. Hiɗen anndi a ayaduna, iidiije men ɗen ka sariya l'islam. Moodi. Na'rifu ayaduna fi sariyatil islam, Cheikh. Pellet. Hiɗen waɗana ɗiɗi fof. Fof hiɗen waɗana, hiɗen daginana toon. Ko honno gerdirten. Naam. Hiɗen yeeyata wana ye en yawtu keeri ɗin. Hiɗen diinaaji ɗin fop. Ko bee no jogii iidiije muɗum. Naam. Ko en watta yiili. Naam. E ɗe iidiije. Hara en yawtaali keerol. Ko haɗa ɗen kon e ɗe iidiije. E iidiije men ɗen. E iidiije men ɗen. Wano yarugol beere, wano yahugol fubbagol, wano yahugol e hôtelji, wano yahugol hawroya e piiji bonɗi. Ɗiɗo on koye watta yiili ɗum ɗon. Naam, fii hiɗen newnana waɗugol iidi, ko newnanaɗen ko, ko dagi kon. Ko newnanaɗen ko, ko dagi kon. Naam. Koye watta yiili ɗum. On jarama, Oustaz. Kono no wonɗen e yiirude. Naam. Enen hitaande men nde, si arii no deƴƴude lew. Few. Gooto anndata ko hitaande julɓe fewndi. Kono iidi, e hitaande ɓe wona enen ɓe, ɗum ɗon si arii hiɗen hawtaade cowto. Hitaande wiiɓe ɓen Allah ko tato. Hitaande wiiɓe ɓen Allah ko tato. Ha? La ilaha illallah. An non hiɗa wi'i Allah ko gooto. An non hiɗa wi'i Allah ko gooto. Pellet ɗum ɗon. Ndaare ɓiɓɓe men ɓen ko honɗum woni e waɗde. Oustaz. Ndaare ko ɓe woni e waɗde hafalaaji, organisationji. Luwa otooje, immo, yaha, masala ɗum, yaha fubboyo, Moodi. Ma yahugol e sera hôtelji jemma e sera baaru on, ma e amugol. Waɗa ndaare, geddi. Waɗa geddi. Ndaare julɓe ko woni e birooji, ɓe inna bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Feeto honko? Hitaande honde, bonne année, hitaande honde? Muharram on. Ko honto wonɗa? Subhanallah, ndaare no julɓe wayi jooni. En yiɗa yiide e sukaaɓe men ɓen. Worɓe ɓen wo, jiwɓe men ɓen wo, ko honɗum woni e waɗde, Seex? Ɗum no hulɓini, sifotaako. No hulɓini, Ustaz. Ɓe anndaa noon wondema kamɓe hannde, ko kamɓe woni kamɓe janngo. Pellet ɗum, Ustaz. Sukaaɓe ɓen hannde woni sukaaɓe janngo, rewɓe ɓen hannde woni rewɓe janngo, Seex. Pellet ɗum. No yurmi haa. Pellet, Ustaz. No yurmi haa ndaari, ndaari, ndaari julɓe ko woni gerde hoore mum. Few. Julɓe ɓen jooni, laqad asbahu hayaran. Yani la yadruna ma lahum wa ma alayhim. Pellet ɗum. Hannde, fof haqqille mum piyondiri. Jiwɓe julɓe ɓen e sukaaɓe julɓe ɓen hakkillaaji mum no piyondiri hannde. Ko ɗum waɗi ngiɗa wo no yari. Accident ji ɗi no feƴƴiti keerol. Problème ji ɗi no ɗuuɗi. Problème ji ɗi no ɗuuɗi. Hakkunde piiji ɗin fop ko ɓe woni waɗde. Sansugol ɓalli mum, yeddugol Allah, yahugol waɗa bandiyaagal, amugol, yaro beere, inna no waɗde feeto ane o. Ndaaru ko julɓe woni e waɗde. Moodi ɓayɓe, moodi ɓayɓe feeta. Wota ɓe feetir ni. Moodi ɗum no yurmi. Pellet. Jooni ɓe ronku anndude ko honɗum. Ɓe anndaa hay ko haanani ɓe hannde, ko waɗɗii ɓe, ɓe anndaa ko honɗum fawi ɓe janngo. Pellet ɗum, Ustaz. Jooni ɓe woni tun muqallidiina, ñembooɓe. Ñembooɓe, Seex. Wallahi, yuqalliduuna li gayrihim. Ɓe jokkude jogiiɓe diina ka wonaa diina maɓɓe ka. Subhanallah. Moƴƴa few. Fanzuru ilayhim fi hadhihi al ayyam. Ndaare, Seex. Ndaare ɓe ɗe ñalaaɗe ɗo. Ndaare ko julɓe woni e waɗde. Moƴƴa moodi. La ilaha illallah. Sayakhrujuna fi sawari wa turuqat wa yasihuna. Hiɓe yalta e laawi, hiɓe yalta jemma sonka. Sooda goɗɗo no itta ko yahata e 500 000, ma sana ɗum 200 000, ma 100 000. Sooda ko fettente wiya paw. Moodi. Ɗum fetta ɗum fop. Sa ndaari a tawi ko julɓe tun woni e waɗde ɗum. Moodi, moodi ɗiɗo mbuuɗi, ɗiɗo moodi. No woodno ka ɗi yahata hara ko yo ɗi moƴƴu. Hara na yo ɗi fettine ɗi lance. Hara wona yo ɗi fettine ɗi lance. Ndaari ka mbuuɗi woni e naɓude julɗo. Haray ko wattangol ilay ɗum. Sa landike ɓe. Ɓen sa landike ɓe, hay tottugol waktuuji ɗin haaju maɓɓe alaa. On faami? Fow no jokki tun no feeti fewndo. Moƴƴina ko gaño mum ko yejjita ko mum kon. Moƴƴina ko gaño mum kon yejjita ko mum kon. Ɗum ɗo ko ella, Ustaz. No hiika sonka e tarawje. Lorra kawtal. Ɓe inna ko fende ane on hitaande. Ɗo won moƴƴiraani. Yasrabuna al khumur, ɓe yara beere. Fiima, sula. Ya'maluna al fawahisa, Seex, hiɓe, ko ɓe woni e waɗde boneeji ɗi no feƴƴiti keerol. Naam, beere dagaaki. Beere on ko suuɗi jooni ɓe watti ay feññinde few. Ko feeñi e ko wirni fop ɓe waɗde yaro beere e waɗugol piiji bonɗi jooni ɓe alaa e suuɗude. Ɗum ɗo na pinal. E tarawje. Wala yubaluna bima yafaluna, Seex. Ɓe alaa e accude ko ɓe woni e waɗde. Fali kulli ahli dinin, Seex. Naam. A'yaduhu wa munasabatuhu. Pellet. Kala yimɓe diinaaji ɗin fof, ɓe bee no jogii iidiije mum. Ɓe bee no jogii ko innetee honno cérémonie ji maɓɓe. Cérémonie ji maɓɓe. Pellet. Mo bee yo waɗu cérémonie mum on. Lakum dinukum. Lakum dinukum waliya din. On faami? Tele mango sengo. Tele mango sengo ɗon. Yo ɓe jokku diina maɓɓe kan, jokken diina men on. Fa iiduna, iidi men on. No siforaa noon ko Iidul Fitri e Iidul Adha, Seex. No woni. Ko ɗee ɗoo ɗiɗi woni iidi men on. Pellet. Hitaande men nden ko Muharram, nde darike no. Wona ɗum Hiɗen e lewru nayaɓuru. Hiɗen e lewru nayaɓuru. No woni, Ustaz. Wona en waɗuɓe musharaka e iidiije maɓɓe ɗen. Kamɓe ɓe wattaay musharaka e iidiije men ɗen. Few, few. A tawi nden ñande. En nanaali ka ɓe tawti. En nanaali hay ka gooto pentiri suudu mum fii hitaande Muharram no dari. Pellet ɗum. En naraali hay ka gooto e maɓɓe waɗi conci. Ñande iidi men on, kañum kadi pari, yalti. Hay e gooto, aray ɓe jooɗii fanki heɗi en. A faami? Gooto tawtataa en. Ko fii honɗum waɗi enen kan hiɗen tawta ɓe? Naam. Fala yanbaghi an nusharikahum. Wallahi dagaaki nde tawteten ɓe. Yo yimɓe en accu dey. On jaaraama. En wasiike yimɓe yo ɓe accu. On jaaraama. Ko ɗum ɗon woni nunɗal ngal. Naam. No waɗɗi en, yen ñawndu hoore men e ɗii muskilaaji. Pellet ɗum, Ustaz. Ñawnden sukaaɓe ɓen. Mawɓe ɓen, ɓe reena sukaaɓe maɓɓe ɓen. Naam. Mo ɓe waawa ɓeynguure mum nden ka galle. Naam. On faami? Hara ɓe yi'aali wondema goɗɗo oti naatay, yaltay saa'i faalaa, arta naata saa'i faalaa. Naam. E peeña sukundu mum, tokka sukunu mum sooda, ɓeyda ɗum immo yalta. Ɗum en hitaande lanni, hitaande lanna, ɗum dagaaki few. Dagaaki fes. Ɗum wona e men, ɗum yo ɓe accu. Fellet ɗum. Ko ye en ƴettu lasli diina men kan, sellu kan kan. Ko ɗum ɗon mo, "Wa man yabtaghi ghayra al-islama diinan falan yuqbala minhu." Mo ɗaɓɓi diina go ko ana diina, ko ana al-islam, o jaɓantaake. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Haray o perdi ka laakhira. Ko neeɓi fof ko kamɓe arata tawta en. Ko neeɓi fof si itti sadaka, no faala toraneede Allah. Ko enen ɓe ɓeytata sadaka, ɓe ara ɓe inna en torano ɓe Allah. Ki ɓe anndi ko ɓe jokki kon feewaay, ɓe anndi wonaa goonga. Ko ɗum tawtanɗen ɓe yidiije maɓɓe ɗe. Yo yimɓe ɓe ngaccu nani. On jaaraama, Oustaz, on weltanaama, haray min weltanike on, min jarni on fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude njoddi. Haray tigi tigi on en nani ko Oustaz Mouhamadoul Amine maakani en kon. Wallahi ɗum ɗo ko yewtere labaande, yewtere kelɗunde. Ko yen jaɓu, faamen, yo Allahu waɗu en nani jaɓi. Haray tigi tigi on dey ɗee ɗo iidiije moodi ɗum ɗo wata addu warngo, wata addu accidentji, wata addu barmeeji, tentini noon ko e hoore yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray tigi tigi on o weltanaama, Oustaz. Tafaddal ya Oustaz. Oustaz, ndaare, a yiyay sukaaɓe no jogii motooji no ƴetti nayo. O, ɗum ɗon jemma. No ɗuma, no yiilo foppo hela maaya ɗon, goɗɗum belsa ɗon. No hulɓini haa feƴƴiti. Fof no suli. Eɓɓale noon ɗon, ɗon waawi jooɗaade. Woy ɓe lootoyaade ɗo, woy ɓe waɗde ni. Ndaare, ndaare ko ɓiɓɓe julɓe woni waɗde e leydi. Ko l'islam on, ko l'islam on ko diina organisation. Naam. Julɓe ɓen, ɓeyngureeji julɓe ɓen no haani jokkude l'islam on ɓe na'o. On jaaraama. Hiɓe haani, sukaaɓe no haani ne'ade needi l'islamu ɗin. Naam. Si golle ɗen kelɗa. Pellet. Tugaale ɗen tiiɗa. Wonkiiji ɗin kelɗa. Pellet. Wallindiren e hoore goonga on. Hara en yoolaali ɓiɓɓe men ɓen. Naam. Ma ɓe sakkoyo en yawmal qiyamati. Pellet ɗum. Fii en acciri ɓe hoore maɓɓe, en tindinaano ɓe, en hollaano ɓe. Ɓe sakkoyto dey. Ɓe sakkoyto dey. Si tawi o tigi a acciri o tigi ni naani, a hollaali mo. A yehi ka juulirde, a acci fof no ɗaani ka suudu. Anndu haray do ko an lorri hoore ma. Pellet. Puisque si ɓe nanngoyaama fii anngal julde nde, ko an. Ko an wonno ɓe innano ko an wonno tindinaano ɓe, an wonno findinaano ɓe. Ko noon kadi si ɓe yaltii ɗo, ɓe yehi e ɗi, ko woni e waɗde. Naam. Ɓe tawtoyi ɓe e ɗe yiidiije maɓɓe. Anndu haray mawɓe ɓen de ɓe watta yiili, ɓe jogii geɓal goo si ɓe waɗi ɗum. Si tawi ɓe newnanii ɓe ɗum, wota ɓe jaɓu ɗum. Julɓe yo accu tawtugol ɓe. Yo ɓe kelɗin diina kan. Naam. Yo ɓe janngu at-ta'lim fil madaris wal majami'at, wal jami'at. Naam. Ka lekkolji franco-arabe, ka lekkolji arabe, darnen kori lekkolji arabe, janngen arabe. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin. Min waɗi deftere nden alqur'anaare arab. Ka ooñaaki. Ko ni wata en wattir ɗum ɓaawo, yo en waawata heɓude janngo ɓaawo, e ɓaawo Qur'an. En waawata wiide en janngata arabu. Enen en wona e julɓe, en waɗay ko moƴƴi. Naam. Lekkolji ɗin e jaami'atuji ɗin fof yaltuɓe ton ɓen. Naam. Hay e gooto alaa anndinaaɗo no juulirte. Naam. Hay gooto alaa annduɗo hay no sadaka ittirte. O no janngi duuɓi jelu? O no janngi duuɓi, ko Allah tun anndi ittiri duuɓi ko janngi. Ɓuri duuɓi 12 o no jooɗi e jullere. Hay ñannde wootere o anndaali no Allah lanɗo gooto rewirte. O anndaa no juulirte, o anndaa no Allah rewirte. O gayni jokkude diinaaji ɓeya ɗin, o gayni perdude, o perdinde hoore makko. O faalaaka accutude ko jokki kon. Naam. O anndaa ko jokki ko. Naam. O anndaa ko innori kon. No yurmi. No ɓorni doleke tun, doleke julɗo. On jaaraama, julɓe ngaccude yo ɓe watta yiili ɗum. On jaaraama, Ustaz. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɓe yamiri. Naam. Ko ɗum Allahu lanɗo gooto on tigi yamiri ka Qur'an. Naam. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha. Naam. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal aqibatu lit taqwa. On jaaraama. Faami? Naam. Yamir ɓeynguure ma nden julde nden. Yo ɓe duumo e muɗum. Naam. Menen men lanndaaki ma arsike on. Wata sikku ko doole ma e keɓal ma waawata arsukude. Nahnu narzuquka, ko menen arsikay ma. Arsike on ko Allahu lanɗo gooto on jogii. Wal aqibatu lit taqwa. Naam. Battane moƴƴe ɗen, ɗum ko wonande hulɓe Allah ɓen. On jaaraama. Est-ce que on faami? On jaaraama. Yo julɓe, yo, ko en hulu Allah. On jaaraama fota, Ustaz, haray men weltanike on, men du'anike on, men jarni on fota, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Yo Allah waɗu en, en fof nani jaɓi. Yo Allahu on dandu en masiibo 24 e 31. Allahumma. Yo Allahu on moƴƴinan en sukaaɓe ɓen, o moƴƴinana en wuuruɓe ɓen fof, o yaafano en ardiiɓe men ɓen e ardiiɓe julɓe ɓen fof. Ɓee ɗoo jogitiiɓe Allah ko tato, yo Allahu on artir ɓe, ɓe faama Allah ko gooto. Haray ko ɗum ɗo woni ko toro ɓe, jogitooɓe, honno teddina ɓe, na yawagol ɓe, na yennugol ɓe, na lorrugol ɓe, na yawagol ɓe dey, na feragol ɓe kaaƴe dey, na ɗum woni ko wi'aɗen ɗo. Ko wi'aɗen ko wona en tawtuɓe na Moussas. Naam. Ko non woniri, Cheikh. Naam. O mo ɓe inni ɓe jokki Isa. Eyo, Oustaz. Sifoɗen fii makko seeɗa. On jaaraama. Isa. Wano ɓe katolikiiɓe, ɓe mooɓondirno, ɓe iwri ka ɓe inta Najran, Yaman to. Naam. Ɓe ari ɓe tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi'i wo Allah ko tato. Ɓe inni ko Zatul Muqaddas, e Isa e Maryam. Allahu akbar. Wo ko Allah e Isa e neene mum. Ɓee ɗo tato non ko thalithu thalatha. Ko tatooɓe, on faami? Allah o lanɗo gooto on, on tuma yeetiiɓe non fii Isa. Isa ko abdun min ibadillah. Naam. Ko jiyaaɗo Allah. E jiyaaɓe Allah ɓen. Allah o lanɗo gooto on tagi mo, mbaadini mo ka nder rennga yumma makko, kanko Isa. On faami? O tagini mo wano o tagiri tageefo ngon fow. Naam. O tagi Adama, baaba Adama. Taga san neene alaa, baaba alaa. Naam. O inna yo won tun, kun fayakun. O yo won tun, o woni ka. O woniri non. Ko non kadi o tagi neene Hawa ka cabbi birɗi baaba Adama. Naam. E gorko, kono debbo alaa. Alaa neene. Naam. Neene Hawa alaa neene. O tagi Isa e neene, kono baaba alaa. Naam. On faami? Tagoore nden fow taga, enen fow tagaɗen, eɗen jogii neene, eɗen jogii baaba. Naam. Ɗum ɗo fow ko rahmatan minna. Ko yurmeende Allah e hoore meɗen. Naam. Wa kana amran maqdiya. Naam. Ko yamiroore nde Allah yamiri. Nde Allah ñaawi ɗum ɗo wonay. Ko ɗum si Allah o lanɗo gooto yamiri Jibril yo o yahu o wutta ka endu neene Maryama. Naam. On wona sowiiɗo Isa alayhi salam. Naam. Ɓay o woni sowiiɗo, alaa ko ɓe tuumaali. Alaa ko ɓe tuumaano mo on tuma. Allah o lanɗo gooto on waɗi. O gerdi e reedu ndun, ɓe ŋiñi mo ɗon haa Allah o lanɗo gooto on waɗi o jibini. Masha Allah. Alaa ko ɓe tuumaali mo. Haa o sappi ɓiɗɗo makko on. Fa asharat ilay, o sappi boobo mo heɓi on. Ɓe inni ko honno min yaawirta yewtirde paykun. On faami? Boobo on tigi inni, "Inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan." Masha Allah. Min ko mi jiyaaɗo Allah. Naam. Faami? Allah o lanɗo gooto on addani lan deftere. Naam. Ɗum ko Injiila. O waɗay lan annabaajo. Naam. On tuma Allah o lanɗo gooto on waɗi. Ɓe alaa ko ɓe wowlaali. Ɓe wi'i kamɓe, ɗum ɗon fof henanaali ɓe. Alaa ko ɓe ŋiñaali mo e jamaanu, ngun jamaanu neene Isa. Wondema ko ɓiɗɗo zina. On faami? Alyahudu inni mo ko ɓiɗɗo zina. Annasara inni wo ko ɓiɗɗo Allah. Allahu akbar. Ɓe fof ɓe bonni. Julɓe ɓen inni ko Abdullahi wa rasuluhu. Masha Allah. Tawi hawriti. Ɓe wi'i ko jiyaaɗo Allah. Julɓe ɓe wi'i ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah. Enen non ko ɗo jogiɗen. Naam. Isa o, enen en jaɓata innude Isa ko ɓiɗɗo Allah dey. Few. Wona en jokku innooɓe Isa ko ɓiɗɗo Allah ɓen. E coowden e maɓɓe, Seex. Naam. Wona en jokkuɓe masana ɗum innooɓe ko ɓiɗɗo zina. On faami? Allahu lanɗo gooto on teddini Isa, o wi'i Ruhullahi. Naam. Ɗum ɗon fof ko ikram, ko teddungal Allah ngal. Ko ruuhu immorɗo e makko kanko Allah. On faami? No wi'a sa inni Baytullahi Abdullah. Jiyaaɗo Allah, a wi suudu Allah ndu. Naam. Isa honto jibinaa? Ko nokkuure Falastini no ine Baytulaham. Machallah. Takko Masjidil Aqsa. Ɗon woɗɗa Masjidil Aqsa e seeɗa. Takko mum ko ɗon Isa jibinaa. Naam. Allah o lanɗo gooto on okki mo. Naam. Ɗum koye nder Palestine. Ɗum ko Palestine. Naam. Ka ɓe inta Jérusalem fewndo ɗum ko ɗon Annabi Isa jibinaa. Naam. Allah o lanɗo gooto on okki mo kaawesaaji. Naam. Sabu jamaanu makko ngun, naam, hari ko wi'aynooɓe no anndi ko fewndi. Waɗay piiji. Naam. Allah o lanɗo gooto on okki mo. Naam. Wuntingol wumuɗo, wowlingol mboboojo, naam, sellina nawnuɗo barase. Naam. Waaliiɗo maayi, naam, immintina mo. On faami? O wowla ɗon, tawee ko kanko, si o walto o maaya. Naam. Si o walto ɗon kadi. Allah o lanɗo gooto on okki Annabi Isa wowlugol ko ñaamuɗaa e ko marɗaa ka suudu. Ɗum ɗon fof Allah o lanɗo gooto on okki mo. On faami? Allah addani mo Injiil, teddini mo, Injiila on fuɗɗi arde e makko ñande 18 Ramadana. Allahu akbar. Ɓaawo Zabuura Daawuda, hakkunde mum e Zabuura Daawuda ko 1050 aman, duuɓi 1050 woni hakkunde mum. Machallah, Oustaz, on jaaraama. Gila fewndo Zabuura Daawuda heɓi nuleede Iisaa. On faami? Naam. Iisaa ko ɗon Allah, Allahu lanɗo gooto on waɗi. Naam. O tori Allah. Allahu lanɗo gooto on, o anndi Allahu lanɗo gooto on no tagi leggal ka aljanna, o inni ngal sajaratu Tuuba. Ngal leggal. Naam. Fii yimɓe aljanna ɓen. Leggal mawnungal. Naam. Leggal jogiingal tasniim. Leggal jogiingal uurateeri. Naam. Alaa ko fotata e leggal ngal e fotude. Iisaa tori Allah, yo Allahu lanɗo gooto on ɗuumo e ngal leggal. On faami? Naam. Yo Allahu lanɗo gooto on, Allah waɗi hay ɓulli e ley leggal ngal. Naam. On tuma, Iisaa in tori Allah yo Allah yarnoy mo e ley ngal leggal. On tuma Allahu lanɗo gooto on wi'i, Naam. No harmani annabaaɓe ɓen yarugol ɗon haa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yimɓe mum yara e makko. Machallah, machallah. Ɗum ɗo ko geɓal, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Linnas, naam. Onon ɓuri moƴƴude e mofte yaltinanaaɗe fop. Modi. Allahu lanɗo gooto wi'i ɗum annabi Iisaa ko tuma nulaaɗo e mofte mum ɗe yaroy wo. On tuma o wi'i, "Ya Rasulallah." O wi'i kam, "Ya Allah, Allah, min kadi accu waɗaami e ɓe mofte, an akuna minhum." Iisaa inni no faalaa wondude e mofte ɗen. Jooma inni, "Arfa'uka, mi naɓete dow. Summa ahbituka, mi tippinoya ma fi akhiri zaman. Ka sakkitoode zamanu mi tippinoya ma." Allahu akbar. On tuma, la tara min ummati dhalika nabi. On tuma a yi'oya mofte ɓen. Machallah. Yi'o on tuma, yi'oya mofte maɓɓe ɗen. Naam. Iisaa tippoyto e fewndo waktu, kono o juulata ka waktu. Naam. Sabu annabaajo ari hatti ko e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam woni aakhir. Naam. E jippagol ngol. Kon tuma ono o tippoyto, Allahu lanɗo gooto waɗa o walloya yimɓe men wargol o aroyoowo inneteeɗo Masiihu Dajjal. Na woni, Oustaz. Ka sakkitoode jamaanu. Kon, ko ni woniri annabi Iisaa, o naɓiraa dow, Allahu lanɗo gooto nanndindini goɗɗo gaa, on ɗon wara, ɓe wi'i ko kanko. Naam. Allah naɓi annabi Iisaa o tippoyto ka akhiri zaman. Naam. Inna annabi Iisaa wonduno e yimɓe mum ɓen. Naam. Yimɓe makko ɓen, on tuma o yamiri ɓe yo ɓe hooru, ɓe hoori. Naam. Ɓay fewndo ka ɓe gaynta ɗon, ɓe wi'i ko ya toro Allah, yo Allah tippinan men ñaametee dow. Naam. On tuma o tori, Allahu lanɗo gooto on tippini ñaametee. Naam. On faami? Tawi fow pileetiije ñaametee, fow no suuma. Kala noone ma e ñaameteeji e welɗe aduna. Naam. Ɓe tippi. Naam. Allah tippinani yimɓe makko ɓe. Naam. On tuma ɓay Iisaa udditi, o wi'i, "Bismillahi khayru raziqin." Machallah. Ko ɗum Iisaa udditirno, ɓay tippike. O wi'i, "Bismillahi khayru raziqin." Naam. On faami? Iisaa yamiri ɓe yo ɓe ñaam. Naam. Kono yimɓe makko goo, ɓe Allahu lanɗo gooto on fodaano moƴƴere nden, ɓe wi'i, "Men, la nakulu hatta ta'kulu." Men ñaamataa ko ko tippina haa an kadi ñaama. Iisaa inni, "E koni ko onon lanndino yo tippine?" Naam. Ɓay ɓe ñaamaali, ɓe wi'i, "Men ñaamataa so wonaa a ñaama." Ɓe wi'i, "Gasi." Inni annabi Iisaa on tuma ɗaɓɓiti kala faqiir e leydi ndi, e kala laƴoowo, e kala nawnuɗo, e kala feetuɗo. O ɓanni ko yaata e 1300. Ɗum ɗon fof akalu minna. Ɓe fof ɓe ñaami fa bari'u, ɓe fof ɓe ndikki. Feetuɗo, maɗɗiiɗo o ndikka. Nawnaare mum nden. Si ko laƴoowo, arta ka woni. Allahu akbar. Si tawi ko feetuɗo o ndikka. Si ko nawnuɗo o ndikka. Si ko baaso o wona patron. Allahu akbar. Allahu lanɗo gooto on ko noon warri. Allahu akbar. Allahu lanɗo gooto on waɗani ɗum ɗon, on ñaametee, ɓe ñaamuɓe, ɓe yaɗa inno ɓe ñaamataa tuma o ñaami, so wonaa o ñaami, ɓe ñaamaali, ɓe ninsi. Allahu lanɗo gooto on wayli ɓe baaɗi. On tuma ɓe woni qirada wa khanazir. Naam. Ɓe woni baaɗi, kañum e koseeji. Ko ni Allahu lanɗo gooto on waɗirno, okkirno annabi Iisaa. Naam. Ko ɗum si Imam Basari, Naam. kañum e Ibnu Isaaqa, Naam. ɓe wi'i o mo Iisaa nanndintina, wo himo inne Daawuda bun Nuura. On faami? Ko on Allahu lanɗo gooto nanndindinno Naam. e Iisaa. Ɓayi ɓe tufii mo, ɓe warii mo. Naam. On tuma ɓe wi'i wondema ko aray ko Iisaa. Ɗum ko e jumaare nde wanno. Juma, jemma, jemma asewe. Naam. Wanno. Naam. Allah lanɗo gooto ɓanti Iisaa ka suudu Kaaba ɗon, suudu Baytul Muqaddas ɗon. Naam. O Iisaa naɓa ka asama'u duniya. On jaaraama. Ɓe wi on ko ni Alyahuudu e Annasaara. Naam. Ɓe wi mo wo tufa. Ɓe majji, ɓe majjini. Naam. Ko ɗum so tawi on ni Allah daal, naam, Allah yamiri ka Qur'an. Naam. "Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mawti." Naam. Kala wonaali e ahlul kitab, naam, ɓe gomɗinoyay mo. Naam. Qabla mawti, ko adi o mayde. Naam. Yani ba'da nuzuli, so tippoyke. Naam. Ka leydi fi akhiri zaman, naam, sakkitode jaman. On faami? On tuma o tippoyto, o waroya khinzir. On tuma o ittoya ɓe ko ɓe altindiri. O jaɓata so wona l'islam. Naam. Allah daali, "Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin." Naam. Ɓe fewji, Allah fewji, fewjoore Allah nden ɓuri moƴƴude fewjooje ɗen. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ni ɓe makiri, ɓe inni kala boobo jibinaaɗo. Naam. Faami? Seytaane e naɓi hondu mum ndun e hoore makko. On faami? So wonaa neene Mariyama, kañum e Iisa. Ko ɗum si Allah wi ka Qur'an, "Wa inni u'iidhuha bika, naam, wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim." Allahu akbar. Mi danndi mo an e makko e seytaane. On jaaraama, Ustaz. Ko ɗum hadiise mo Ibnu Abbas filli. Naam. O wi wo ko ɓuri moƴƴude yawmal qiyamati ko e rewɓe ɓen, ko Mariyama ibnatu Imran, ko neene Mariyam. Kañum e Fatumata binta, ya Rasulallah, on faami? Naam. Kañum e Asiyatu, e neene Khadija. Naam. Ko ɓe ɓuri moƴƴude e rewɓe ɓen. On faami? On jaaraama. Ko ni woniri haa Allah lanɗo gooto jonni Annabi Isa, naam, nde deftere inneteende Injiil. Naam. Injiil ko deftere nde Allah lanɗo gooto, innde nden Injiil. Ko deftere nde Allah jippini e hoore Isa. Naam. On faami? Naam. Kono noon, ko kana yubashiruhu wa lam yaktubu. Naam. Wona nde windaaka, tawi o weltinayno yimɓe ɓen fii mayre. Timminde Tawreeta, ko Annabi Muusa accutuno. Naam. On faami? Ari timmini ɗum ɗon. On jaaraama. E Bani Israil. On jaaraama. Amma Injiilaaje ɗe fop, ɓay Iisa naɓaama ka asamaawu dow. Naam. On tuma noon wallifotooɓe wallifi Injiilaaje ko yahata e 50 e pawɗi. Fedde be fedde. Ɓe inni hannde kadi ko Injiila mum on. On tuma haa ɓe waɗoy on tuma, ɓe waɗoy ko innete Asrul Jaami. Ɓe mooɓondiroy. On tuma ɓe waɗoy réunion fii mum. Ɓe waɗoy on réunion, ɓe fow kori yo ɓe wonu tawhiidi gooto. Luutondire ɗen, kañum e yeddondire ɗen, yo hattu ɓe wakkilo, ɓe testa, ɓe ndaara, teso Injiilaaje ɗen haa ɓe waɗi Injiilaaje nayi haa joyi. Ehe, haa jooni wontaali wootere. Haa jooni wontaali wootere. Naam. Ko ɗen ɓe jogii fewndo. Allahu akbar. Ɓe waɗoy, ɓe wi'i, hannde kadi, wano yo ɓe waɗu Injiila Matta. Ko hombo wallifi nden, ko wallifi nde? Naam. Ko Alhawaari, jannganaakuujo, ko jannganaakuujo, ko Tilmisul Masihi. Naam. Jannganaakuujo Masihi. On faami? Naam. Kono ko honto on feƴƴinno? Biladil Habas, ko Éthiopie o feƴƴinno. Naam. Sana 92 miladi. On jaaraama. Injiila Matta. Naam. Ɗimmere nden, ɓe wi Injiila Markus kadi. Nden ɗon kañum kadi, ɓe wi nden ɗon kadi, ɓe accordii nde. Nden ɗon kañum kadi, ko hombo wallifi nde? Ko Yahuduujo mo annduɗaa ko jannganaakuujo e Butros. On faami? Naam. Ko o wonno hoore Hawaariyiin nayi. O naati Égypte, fewndo ka feccere qarn. On faami? Ka feccere hitaande, on faami? Naam. O naati Égypte. O kañum e nano Afrique. On faami? Simaali Afrique ya. Naam. Ko on Allah waɗi o wara toon. On faami? Naam. On ɗon moƴƴin Injiila Markus. O ɗo noon moƴƴinɗo, ɓe wi, e kañum e Injiila Yuhaana. O Injiila Luuqa taw. Injiila Luuqa, nden ɗum ko mo wallifi nde ko Hawaari, wona jannganaakuujo maɓɓe. On faami? Naam. Ko jannganaakuujo Polis, Shaul al Yahudi. Ko on wallifi Injiila Luuqa. O wi'i, naam. On faami? Ɓe wi'aama ko gorko mo Antakiya, woɓɓe inni ko mo Romani. On faami? On ɗon kañum kadi ko e nde hitaande, duuɓi 53. Naam. Fergo e haa 63 e miilaadi. Naam. Ko ɗon o wallifi nde. Naam. Injiila Yuhaana, nden ɗon kañum kadi, Wallifiiɓe min ɓe yeddondiri. Naam. Karamokooɓe nasaraaɓe. Woɓɓe wi ko Yuhana bun Zaid as-Sayyad. Ko hawaari. Woɓɓe inni, haa nden ko nde winda, ko hitaande duuɓi 95. Naam. Wona oya. Ɓe yeddondiri e fii on ɗo. Jowaɓere nden, ko Injiila Barnaba. Ko Injiila Barnaba, ko gooto e hawaariyiina inneteeɗo Yuusuf wallifiinde. Hinde waɗa noon tradition e langue ji. Langue ji ɗi. Ko laawi Qobrus al Jinsiya, ko on waɗi nde tradition. Mo faami? E ɓen ɗon, hiɓe yeddi wondema Iisa ko ɓiɗɗo Allah. Ma ko rewtere Allah. Ɓen ɗon Injiil Barnaba, ɓen ɗon ɓe jaɓaali ɗum ɗon. Kanko noon woni awwalu man jalasa alal kursi, baaba wi. Inna baaba on, ko kanko atta waɗeede hoore pape, baaba on. On faami? Naam. Mo inne Jalasios. E nde hitaande duuɓi 442, fewndo on tuma yarayno jibineede Iisa. Naam. Nden deftere, nde waɗa tarjama luha Espaniya e Angleterre, on faami? E lugal arabiya. Naam. On tuma, o noon ɓe warri, ɓe waɗiri nden deftere. Amma katolikiiɓe saakitiiɓe e jamanuuji ɗin, ɗum ko feddeeji tati, Seex. Naam. Ɗin feddeeji tati. Naam. Ko ɗin ɗon saakiti e jamaanu no holla, waɗa ɗi piiji fewndiiɗi ɗon jooni. Moɗi. Fedde inneteende katoliki nde, e orthodoxe, kañum e fedde inneteende onno protestani. Ɓee ɗo tato. Naam. Ko ɓe saakiti. On jaaraama. Ɓee ɗo katoliki, ko ɓe woni wiyete Ummul Kanais. Ko ɓe woni no neene église ɗin, Garb. Naam. Ere fop, li'annahum, sabu ko kamɓe waawnooɓe hetti Italia, e Belgique, e France, e Espagne, e Portugal. On faami? Hooreejo on ko baaba Roma. Ɓen ɗon ko on ɗum ɓe jogii ka tawhiid maɓɓe, Seex. Naam. Ɓen kamɓe ko ɓe jogii. Ruhul Qudus ko nasa min Allahi al Ab wal Ibn. Yusawiyani ma'an. E wi, majjere no yurmi on. Baaba. Iisa, ɓe inni Allah. On faami? E ɓiɗɗo on. Fop no fota. Kamɓe ko ɗum ɓe jogii ka tawhiid maɓɓe. Allahu akbar. Ɓe wi, kamɓe ɓe dagini ñaamugol e ƴiiƴam. Ƴiiƴam sankotooɗam ɗam, wono dagiɗam ñaamugol. Ko noon kadi nagge ɗeɗɗiinge, piiti, maayi, harmi. Ɗum ɗon kadi mo ñaami ɗum wona huunde. Iɓe daginani en karamokooɓe maɓɓe ɓen, no inne ruhbaan. Naam. On faami? Ñaamugol nebban kose e tew kose. Wo ɗum ɗon fof no dagoo. Ɗum le no harmi few. No harmi fep. Kono kamɓe ɓe dagini ɗum. On faami? Kañum hikkiti ɗon, ursu ɓe innete, ɓe arabu inna, ursu zaks. Ursu zak. Ɓe, woɓɓe inna honno orthodoxe. Orthodoxe. Ɓen ɗon ko Rome ɓe woni. Hiɓe ɗon, hiɓe sharqiya, telen hirnaange Yunan kadi. Hiɓe telen funnaange Ris e Belgan e Yunan. Naam. Ɓee ɗoo, kamɓe ɓe wi'i, Allahu lanɗo gooto, baaba on tun fuɗɗi. Ko baaba on fuɗɗi. On faami? Ɓiɗɗo on fuɗɗa, baaba on no ɓuri ɓiɗɗo on. Kono noon, ko ɓiɗɗo baaba, kono ko baaba on ɓuri. Ɓee ɗoo ko ɗum wi'i. Allahu akbar. On faami? Ɓee ɗoo, e tammo on, on no ɓe inneteeɓe protestani. Ɓen ɗon ko Martin Lewis. Ko on ɗon ɓe jokki. Jaaraama. Ɓen ɗon ko ka qarnu sadis. Naam. Ka hitaande, yani, qarnu sadis. Naam. Asrul miladi. Naam. Ko ɗon ɓe fewndo on tuma ɓe ƴawi. Naam. Ɓen ɗon hiɓe jokki Injiila maɓɓe on. Kono wona Injiila baaba on. Ɓee ɗoo ɓe jogii mazhab laawol maɓɓe ngol. Ɓen noon woni Allemagne e Angleterre, e Denmark e Hollande, naam, e Suisse. On faami? Kañum e Norvège, e Amerika Shimaliya. Ko ni ɓee ɗoo on, ko ni ɓee ɗoo kadi senndori, Seex. Oustaz, on jaaraama fota, mi weltanike on, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray on weltanaama, on jarnaama fota, tigi tigi on, ɗum ɗoo no hulɓini no kaani. Haray nde tawde ɓee ɗoo ko ni kamɓe ɓe woniri e kaa ɗoo diina maɓɓe, hiɗen tori yo Allah on ittu ɓe e muɗum, artira ɓe ka goonga. Ɓay eɗen anndi inna diina indallahi al Islam. Haray ko tooli mooɗon ka Radio City FM, haray ɗo waawi noddude oo ɗoo numéro 622 83 622 83 46 46. Haray ko teddungal e moɗon, ko tooli moɗon, hiɗo waawi noddude fii yo en waawu humpondirde, ɓeydon faamude ko karamoko men en maakani en ɗo ko. Haray men weltanike on, men jarri on fota, Oustaz. Haray musiɓɓe men ɓen kadi telen ma ka baŋŋe laawol kisal, hiɓe jenti radio City FM on, hiɓe weltani on moƴƴa, Oustaz, woɓɓe seenike wernen ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Jaaraama. Naala toon, hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Asiyatu, wonɗo Waanin Daba. Naam, ko tooli mon jaaja. Haray ko adii adii ko min jentitike o radio ɗo, haray miɗen weltani on moƴƴa non. Yo Allah weltano en. Allah o lanɗo boynude en haa boya juuta. Amin, amin, amin. Ok, ko fakkitoode ɗuma ɗo, mi nani hiɗon maaka ɗo, ɗon yewta ɗo yo ɓe sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen ka e nder sonnaaɓe ɓen. Kono ino ko laaɓi ɗum anike tawi feƴƴi ko sakkitii ɗon maa ko ɗon aratiti ɓe anndaa Mariama. Naam. Ko ɗum ɗon mi on faa anndude ko fii honɗum waɗi tawi ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude ko gollal goɗɗum ɓe gollanatoo Allah haa tawi Allah on ko yiɗi ɓe tawi ko kamɓe ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe. Naam, jaaja, hara mi weltanike on, min jarni on fota. Est-ce que ɗum hejjay ɗo? On ƴetto e numéro maɓɓe, on noddoyon ɓe, hiɓe waawi noon honno kapitande on seeɗa, inchallah. Naam, Oustaz. Naam. E wiya ɓe ɗo, ko ɓe Allahu lanɗo gooto on suɓi. Naam. Golleeji maɓɓe ni laaɓu. Naam. Gila law ko ɗum waɗi. Mariama ibnatu Imran. Naam. On ɗon, ko mo neene mum torino. Naam. O ƴetta, o waɗa Naam. fii Baytul Muqaddas, fii Allah. Naam. Ko ɗon Allahu lanɗo gooto on waɗi mo. Naam. Ko ɗon o tori Allah. Naam. Allahu lanɗo gooto on jaabini toraare nde. Naam. Allahu lanɗo gooto on okki mo Naam. Iisaa. Naam, on jaaraama, Oustaz. O heɓi geɓal Naam. ngal gooto heɓaali. Naam. Ko noon kañum kadi, e Faatumata binta ya Rasulallah. Naam. On ɗon, alaa ko nanndunoo e Nelaaɗo hewtitii on. Naam, geɗal Nelaaɗo Geɗal Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nelaaɗo yiɗi mo. Naam. Sabu kadi ittanaynooɗo Nelaaɗo annde. Naam. E moƴƴo nun. Naam, moƴƴereeji maɓɓe, jikkuuji maɓɓe moƴƴi. Moƴƴereeji e jikkuuji ɗin fop. Naam. O ñembi, o jokki Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. On ɗon kañum kadi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam weltiniri mo. Naam. E a heɓay geɓal, Naam. ko a khayrun nisa fil janna. Naam. Ko a jeyaaɗo moƴƴuɓe ɓen ka aljanna. Naam. Ko noon kañum kadi, Asiyatu ibnatu Imran. Naam. Asiyatu oya ɗa. Ɓeyngu Firawna. Ɓeyngu Firawna. Naam. On ɗon kañum kadi, o torino Allah yo Allah dandu mo bone Firawna. Naam. Ko Firawna wonno e waɗde ko. Naam. Ko ɗum Allahu lanɗo gooto on waɗi. On jaaraama. Allahu lanɗo gooto on dandi mo. Naam. O tori Allah. Naam. Yo Allahu lanɗo gooto on mahan mo suudu ko aljanna. Naam. Allah jaabini du'a on, okki mo suudu ko aljanna. On jaaraama. O woni khayrun nisa fil janna. On jaaraama. Khadijatu. Naam. Khadija ko kanko, debbo fof kanko atti naatde l'islam. Naam, non woni. Khadijatu bintu Khuwaylid. Non woni, Oustaz. Ko noon sonnaaɓe Nelaaɗo, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓe. Naam. Ko kanko woni premier attiiɗo naatde l'islam. Naam, naam. Jawdi makko ndi fof o waɗani l'islam. On jaaraama. Allahu lanɗo gooto on neli Jibril, naam, yo ar yeeto Nelaaɗo Allah no mahani mo baytu min khasaba fil janna. Naam. Allah no marani mo suudu ka aljanna. Naam. Noon woniri ngal geɓal. On jaaraama. Ko golli ko jawɗe fof ko l'islam. On jaaraama. Ko ni woniri geɓe maɓɓe ɗen. On jaaraama. Ko ni ɓe ɓurdiri. On jaaraama. Ko ɗum ɗon. On jaaraama fota, Oustaz, haray min weltanike on jama on no wakkilaade noddugol, haray meɗen jenti on, haray woodi e mo on nodduɓe ɓe jaabaaka, hiɓe waawi nodditude, fewndo ɗo meɗen habbi on, en nani ko ɓe maaki ɗo kon. Ɓee ɗo fow en anndaa e maɓɓe bonɗo, en anndaa e maɓɓe mo moƴƴaa, ko moƴƴere jikku e kulol Allah. Naam, haray woɓɓe seenike ɗe wernude ɓe. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon. Alhamdulillahi, meɗen e jam. Ko Labe to wonɗon ni? Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, meɗen e jam. On naam. Jaaraama. Naam, on jaaraama fota, haray mi weltanike on, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. On jaaraama fota, mi weltanike on, min jarni on. Onon kadi wongol wano ton, haray hiɗon jenti oɗo radio City FM, haray mi weltanike on moƴƴa. Min jarni on, meɗen wiyan ko saɗi moɗon ko tooli. Haray ɓeɗo ɓe neeɓi yangaade noddugol, haray tigi tigi on en weltanike ɓe moƴƴa. Naam, Cheikh. On jaaraama fota albarka, haray woɓɓe kadi seenike hiɗe wernude ɓe. Haray tigi tigi on ko wiyeten Oustaz, hiɗe weltondirani moƴƴa. Ko toriɗen non ko yen wakkilo oɗo 24 e 31. Yo Allah dandu en masiibo muɗum. Wona contre waɗayɓe ɓen wonɗen, ko contre boneeji ko ɓe heɓata kon. Haray tigi tigi on ko yo en anndu kaa ɗoo diina men Lislaam ko diina moƴƴuka, ko diina kelɗuka, ko diina jogiika jikku moƴƴo. Naam. Neɗɗo on ko yo o wuuru, o waɗa ko o haani waɗde kon, o tertoo ko o haani tertaade kon. Naam. O waɗa waɗeteeɗi ɗin, o woɗoo woɗeteeɗi ɗin. Naam. Julɗo yo wonu senndidirɗo tono e tanaa. Allahu akbar. Kono si ɗum senndondiraali, naam, haray hino hulɓini fota. Haray hino hulɓini seeɗa. Haray ɓe sikkayɓe no fini, fina haa maaya e pinal ayɓe, fina haa barma e pinal ayɓe, fina haa lorro. Ɗum ɗo wonaa pinal nii, ɗum ɗo ko majjere. Naam. Haray tigi tigi on yo ɓe accu, yo ɓe artu ka diina Lislaam. Ɓee ɗoo tigi tigi on e yi'ii iidiire maɓɓe nden. Naam. Accee ɓe iida kamɓe tun iidiire maɓɓe nden. Moƴƴoɗon e maɓɓe, etoɗen no ɓe iwira e ɗum ɗoo. Allah. Ɓayru sa bonike e goɗɗo, kara han waawataa ɓannitude mo. Tertinaa mo bone, tertinaa mo majjere. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, miɗo anndintina en ɗoo anndintinannde. Min si mi miijitike telen 94, 95, miɗo yi'ayno goɗɗum e ɗee ɗoo juulirɗe. Ɗum accii jooni, ɗum no haani fuɗɗitaade. Ɗum le ko honɗum? Ko ko yimɓe silmaynoo naata ka diina men. Jooni ɗum alaaka e yi'eede, min doo mi alaa e yi'ude, hay si no woodi. Ɓee ɗoo wonaa yen tawtuɓe e majjere maɓɓe nden, ko yen pooɗuɓe ka diina Lislaam, Ustaaz. Naam. Seex. Naam. Goonga mo. Naam. Hari no waɗayno, so no a yi'ay jooni hari min miɗo yi'ayno ɗum, Ustaaz, moƴƴa. Kono ko jooni ɗaɓɓiteten, ko honɗum waɗi ɗum? Ko foofere julɓe. Ɗo ko foofere woɓɓe dey. Sabuna, julɓe ɓen no jonnude ɓe doole. Eyi. Jonni ɓe doole e leydi. Eyi, haa si en tawti ɓe, haa ɓe wullitike, en accu ɓe heɓa no ɓe feƴƴinira ko maɓɓe kon e jam. Eyi. Naam. En tawti ɓe. Naam. En walli ɓe haa ɓe ƴawi. En walli ɓe haa jooni. Naam. Ko kamɓe kala ko woni wo ko woni. Ko kamɓe wonata yeeso, hikkoren ɓaawo. Moodi, ɗon no hulɓini, ɗum ɗon moƴƴa few. Jooni si tawi woni gooto woni yeeso. Naam. 90, gooto fooli 90. Ko en 95% des musulmans. Awa. Awa. Ko 5% o woni wona julɓe. Moodi 5% hana lorrude 95%. Naam, Ustaaz. Yo Allah waɗu en 95% hara ko en pratiquant. Amiin ya Rabbi. Haray Ustaaz, o mawdu mon ɗo, min weltanike on moƴƴa. Jazakumullah. Yewtere nde adi ɗon maakude nden nde labaama moƴƴa. Naam. Nde sakkituɗon maakude ɗo kadi fii Annabi Iisaa, on ɓurti en laɓɓinande. Naam. Moodi nde ɗo Alqur'aanaare nde jogiɗen ko wootere. Ko wootere. Kamɓe ko honno oo ɗo Linjiila arirta ka maɓɓe gooto, o wona capanɗe, o wona teemeɗɗe. Mo kala e maɓɓe winda façon no windiri non, wonaa non. Façon no windiri non. Moƴƴiraa non. Haray tigi tigi on, jooni non, ɓee ɗoo, si ɓe wi'ii Allah ko tato, enen wi'uɓen Allah ko gooto, wata en janngu Qul huwallah, tawten ɓe e iidiije maɓɓe ɗen. Deftere men nden ko wootere, Seex. Pellet ko wootere. Qur'aana ko wootere pet. Pellet. Pellet. Kamɓe non ɓe jogi Injiila Matta, Injiila Markas, Injiila Yuhana, Injiila Luuqa, naam, Injiila Barnaba. Naam. Ɗee ɗoo fow, e nder ɗum e ɗum mum, naam, hiɓe waɗi hooreejo maɓɓe gooto. Naam. Baaba. On jaarama, Ustaz, haray ɓe, on jaarama, ɓe signali e wondema haray leer men on ko seeɗa ni heddi. Naam. Ɓay non ɗo tan on no raɓɓiɗi. Naam. Kono en yawana berko ɓe hokki en ko. Naam. Haray tigi tigi on, ɗo on waaway jonnude numéro ji mon ɗi. Naam. Ɓaawo nde mi jonni numéro ji an ɗin, inchallah, haray hatten ɗo, inchallah, fii wata en ñaamu kadi tanji woɓɓe goo. Inchallah. Kono si ɓe noddoyi, haray ɓe newnana, ɓe weltana. Naam. Haray min numéro on ko innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labbe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray on jaaraama, Ustaz. Naam. Naam, ko no maakirɗon non, min kadi ko Mouhammadul Amin, naam, Ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba, naam, Kobiya Labe. Haray yaltuɗo Kulliyatu Da'wa Usuluddin, naam, Al-Jamiatul Islamiyya, naam, Madinatul Munawwara. Min weltori on, min naftori on. Saudiya. Naam. Haray toujours ko ɗo wiruɗen non. Naam. Ko Cité FM 88.1 won ɗo. Naam. Journaliste ɓe men wonnooɓe waɗde hejje yewtere nde. No woni, Ustaz. Ko Kajjatu, naam, kañum e Maymuna. Naam. Haray ko ɓe wonno waɗde faamondire. On jaaraama. En weltanike ɓe moƴƴa. Inchallah. Numéro radio on. E numéro ji men ɗin fof en wowlay. On jaaraama. Numéro radio on. Wa 46 46. Naam. Awa numéro an on min. Naam. Ko 622. Naam. 21. Naam. 11. 98. On jaaraama. Haray ko ɗum woni numéro an on ka Orange. On jaaraama. Haray en weltanike heɗiiɓe ɓen ka yaasi. Naam. E ɓe nodduɓe. Naam. E ɗi nokkeeli woɗɗuɗi fow. Naam. En weltanike ɓe esiraaɓe am ɓe paama. Naam. En weltanike ton on fof. On jaaraama. Kubiya. Naam. Ɗum wonaa ɗo. Ɗum pellet. Ɗum ko heede takko Maali Bamako to. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. En weltanike ɓe moodi. Machallah. Fof heɗiiɓe radio on. On jaaraama. Ɓaawo ka yaasi wo fof. Inchallah. En torki Allah yo Allah moƴƴinan en. Amin, amin, amin. Allah Lanɗo gooto wallu julɓe. Amin, amin. En torki Allah yo Allah okku en no waɗen aduna e laakhira. Amin, amin. Allah jokkin en goonga, tertina en ko wonaa goonga. Amin, amin. Yo Allah faabo en. Amin, amin. Yo Allah wallu en. Amin. Yo Allah Lanɗo gooto yoɓu. Amin. E hooreejo radio on, e directeur radio on, gollooɓe. Naam. Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Amin, amin. Yo Allah ittu anndeeji men ɗin. Amin. Okku en no waɗen aduna e laakhira, yeɗa en aljanna. Yo Allah Lanɗo gooto waɗu barke e meɗen. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Amin. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله.